bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Fouta Vision TV on calminama on jorama on bismama émission meɗen Fouta Matin wonani en weltare kadi jodade ɗo e yesso moɗon gam waddande moɗon présenté oɗo émission mo ganduɗa ene findina kala yeɓiyanke Fouta Vision TV on damnama kadi weekend o no mbaɗirɗon ɗum passé so tawi o waɗi passé e jam minen kam banggal ngal amen alhamdoulillah no mbaɗaten subaka kala eɗen jaada hen Idrissa El Walid Sow Idrissa El Walid mi salminima. Mi salmitimama Fati Julti Ka mi salmini kadi dendagal ɓe ganduɗa oɗo saaha ɓe batti hakkille e Fouta Vision TV ha ɓuuri tengtude ɗo yewtere innitere tondi hono Fouta Matin. Non tigi avant ɗum Idrissa El Walid nako weekend on mbawa weeli? Weekend o machallah yettude Allah vraiment en poftima tranquille dal tranquille. Non tigi no mbaɗaten subaka kala en ƴeewat ko fini e robindo e ko fini e journaux ji meɗen hande oɗo altine ko puɗɗorɗen hande o en uddirat ɗum e jaydi Youssou Ndour hono l'Observateur. Non tigi observateur ɓe mbaɗi e manggal kabaruji mabɓe ko o mo ganduɗa ko massa ɓe kolli eɓe garta ha joni e histoire makko secret c'est à dire ko suuɗi e o mo ganduɗa ko kañum ko dealer eɓe garta ha joni e laabi ɗiɗi ɗi o waɗi bac taw o dañani eɓe garta ha joni kadi kuumo wanno taw ko million ngaji jeeɗiɗi o million ngaji jeeɗiɗi o woni hen toon to Thiès o wanno ɗum eɓe garta ha joni kadi e gurdam makko toon to Maroc e projet makko kadi ha joni mo waɗi rallier Espagne kono kanko mo ganduɗa woni Machouha Beng o holliti o jogaki compte mo waɗata rendre hay goto kono kadi ha joni El Walid observateur eɓe garta ha joni e oɗo entretien mo ganduɗa ko mogiyanke goto omo innitoro Bay Eli o holliti ha joni caggal kay nde o rafa o yiyani ha joni ballal faade e yimɓeɓe o holliti toon to Rufisque to woni to hay maire goto arani o walludemo El Walid. Enquête non tigi El Walid jayde enquête eɓe garta e ɗiɗo ganduɗa ko gestion c'est à dire ko fati e ordure ko fati ha joni e courjure ha joni kam gam haɓade ha joni ɗum ɗo woni chômage ɓe kolliti haala bamɗi gaddaɗi ɗi mo ganduɗa taw ko Baha Diop addi ɗum ɓe kolliti ko addi ko ma taga ha ganduɗa ɗum ko wiyete ordure aji ko wiyete ha joni salté en wawa ustade ɓe kolliti ko fotino temedere neɗɗo keeɓi hen ɗum ɗo kay ko ganduɗa ko wiyete convention nationale d'état employeur privé kono kadi o mo ganduɗa omo innitoro madame Sy ko syndicaliste o holliti ɗum ɗon ha joni saretaji gaddaɗi ɗi gam ha joni salté wawa iwde e gonɗon wuuro ɗum o inniri ɗum ko mal nécessaire ina moƴƴi hen. Le Quotidien non tigi El Walid jayde quotidien eɓe garta kay ha joni e oɗo débat ɓe kolliti débat o koko baɗɗo croissant ha joni kay ko gam lomtade imam Lian Thiam ɓe kolliti imam mo ganduɗa kanko ardi mosquée mawɗo mo Dakar o hono imam séri imam mo waɗa contesté imam Oumar Dieng kono kadi ha joni omo ganduɗa ko sérigne mawɗo hono sérigne Abdoulaye Mahtar Diop omo waɗa conforté omo ganduɗa ko imam Moussa Samb. Le Soleil non tigi Le Soleil eɓe garta ha joni e port en eau profonde Ndayane gonɗo toon to Ndayane o ɓe kolliti liggueyaji ɗi ina puɗɗo ɗo e mayirɗe lewru juin kono kadi ha joni eɓe garta e ɗum ko ganduɗa ko électrification toon to rural to c'est à dire nder village uji to ɓe kolliti ujunnaji ɗiɗi village ina daña ha joni courant ɗum noon programme o waɗete lancé ko toon to diwan Podor. Vox Populi eɓe garta ha joni e Macky Sall e parti socialiste omo ganduɗa ko Khalifa Sall kanko omo arta ha joni e goƴaji makko omo wayto ha joni ko muusimo o holliti le pays va mal leydi ndi ina muusa ha no feewi o holliti so tawi ɓesguji ɗi kay jalti e nder beddaji ha joni ko gam tan hollirde mette mumen o holliti kadi ha joni ɓesguji ɗi gonta jaab ha joni caɗele ina pawe e mumen démocratie mumen ina jooɗe ina ubbe kono kadi eɓe garta ha joni e haala omo ganduɗa ko Déthié Fall mo ganduɗa ɓe kolliti o waɗi choix makko kanko waɗi créé landa makko El Walid. Fati en udditi jayde Sidi Lamine Niass hono Walf Quotidien ha joni nden ɗon jayde El Walid ene arta ha joni e oɗo mo ganduɗa ko haala Déthié Fall o waɗi lancé campagne makko o waɗi créé parti makko banggue parti République pour le progrès diso ak askan wi kono kadi ha joni ɓe kolliti kanko Déthié Fall ko goppuɗo Idrissa Seck o fayi banggue makko ha joni kadi eɓe garta ha joni e ko haala mo ganduɗa ko Hissène Habré ɓe kolliti ha joni haala hakkude e Téliko e Madiambal holko ko mawni nanɗona El Walid. Sud Quotidien
non tigi Idrissa El Walid Sud Quotidien e ɓe garta ha joni o mo ganduɗa ko suka lutteur ko kaɓateɗo ko baɗo lamba ton to Mbour omo wara taw noon ko baɗa ñiɓaɗo laaɓi ɗum noon waɗi koye e nder haare wonno omo yaare on ɗon suka Idrissa El Walid e duuɓi 22 jayde las eɓe garta ha joni e oɗo mo ganduɗa ko ñawowo d' instruction toon to Diourbel caggal kay nde yimɓe jane makko mbi ha joni ina pawomo ko waɗani o ɓe ganduɗa ko kañumen goni UMS kamɓe ganduɗa gardi ñawoɓe ɓe eɓe mbaɗa recadré eɓe pawta e lawol ɓe ganduɗa ko mouvement M2D. Les Échos Idrissa El Walid ina arta ha joni tan e lancement du parti républicain pour le progrès PRP mo ganduɗa ko parti Déthié Fallo woni diso ak askan wi ɓe kolliti kanko kay o yalti e Idi kani ha joni o weddima Idrissa Seck Bombo kono kadi ha joni Idrissa El Walid o mo ganduɗa kanko Déthié Fall caggal nde o haalata nde o holliti salaire makko ni o wondude ha joni e carburant makko o hokkanno ɗum ko ɓe ganduɗa ɓesguji sohluɓe ɗum ɓe Idrissa El Walid kono kadi ha joni o holliti ko ganduɗa terrain goto o ganduɗa ko 250 mm carré mo assemblé hokkunomo o jaɓa ɗum o holliti neɗɗagal ɓuuri fof Idrissa El Walid kono kadi ha joni o holliti ɓurɓe so tawi yimɓe ɓurɓe sohlude ina goodi ko ɓeeno hokkata kanko ko jogui ko kono kadi ha joni ina tawe e nder les Échos Idrissa El Walid o mo ganduɗa ko Lat Diop o holliti ɓeɗo ɓe ganduɗa ko opposition o ɓe jaboto ɗumen ko kala ko jeeyiɓe ko ɗum ɓe codata so tawi ɓen cuumi galleji mabɓe ɓe cuuma galleji mumen so tawi ɓen ƴettima maɓe ƴetta ɗumen kadi Idrissa El Walid ti julde en uddirata e jayni dillore e coftal ɓalli hono stade non tigi El Walid jayde stade eɓe garta ha joni eɓe ganduɗa ko ɓeɗo e nder oɗo équipe baroɗe ɗe hono Abdou Diallo kañumne yiyama ko ina waɗi hen golle payodinde El Walid kono kadi ha joni toon to Génération Foot taw ko ancien club mo Sadio Mané kañum yeehi toon wadde toon ha joni visite ɓe kolli to jaguira kono superstar ni to Galando Diouf El Walid ɗum noon El Walid ko ɗo uddirten rubindo jaydeji meɗen e ɗemgal Pulaar El Walid en batta ɗum joni tan e ɗemgal français. Bonjour et bienvenue sur Foot Vision TV dans votre émission Foot Matin. C'est toujours un plaisir, un honneur pour nous d'être là devant vous chaque matin. Cette émission qui réveille toutes les personnes qui ont pris ne serait-ce qu'un tout petit peu de leur temps qu'ils l'ont donné à Foot Vision TV. Foot Vision TV ne cesse et ne cessera de vous remercier pour votre attention. Vous achetez vos connexions, vous allez sur YouTube, vous aimez nos vidéos, vous les commentez, mais aussi vous les partagez. Foot Vision TV vous remercie pour cela. Mais aussi, c'est un honneur pour moi d'être là chaque matin en compagnie d'Idrissa El Walid Sow. Idrissa El Walid, bonjour. Bonjour Fatih Djuldika. Alors Idrissa El Walid, comme nous le faisons chaque matin, nous allons démarrer par notre revue du jour. Idrissa El Walid, on démarre par quel journal? Ce 28 mars 2021, Fatih, on démarre par le journal de l'Observateur. Observateur qui titre à sa une masse l'histoire secrète d'un dealer. Ses 2 échecs au baccalauréat, son coût de 7 millions de francs CFA à Thiès, sa vie au Maroc et son projet avorté de rallier l'Espagne. Massoura Mbeng, je n'ai de compte à rendre à personne. Et puis entretien avec l'artiste comédien Baye Eli et ses confessions poignantes sur sa maladie. Je n'ai vu aucun soutien. Les Sénégalais n'ont pas rétribué à hauteur de tout ce que je leur ai donné. À Rufisque, aucun maire n'est venu à mon chevet. Le journal de l'enquête annonce dossier gestion des ordures et lutte contre le chômage. Échec et mat, l'affaire des ânes de Bara Diop remet au goût du jour l'épineuse question de la collecte des ordures. Actuellement, il y a 100 bénéficiaires de la Convention nationale État employeur privé. Madame Si, syndicaliste, la collecte des ordures par des charrettes est un mal nécessaire. Le quotidien. Le débat va croissant. Succession de Lian Thiam, l'imam de la grande mosquée de Dakar, conteste Oumar Dian. Le grand Serigne Abdoulaye Mahtar Diop conforte Imam Moussa Samb. Le soleil. Port en eau profonde de Ndayan, démarrage des travaux d'ici fin juin. Et puis électrification rurale de 2000 villages, le programme lancé à Podor. Vox Populi.
Macky Sall, Parti socialiste, Khalifa Sall solde ses comptes, le pays va mal, le peuple sorti manifester son ras-le-bol et décidé de ne plus accepter certaines choses, et puis Déthié Fall a fait son choix après avoir refusé de boire le sow. Wolf Quotidien. Ajoute Parti républicain pour le progrès, Disso ak Askan Wi, Déthié Fall conjugue Idi au passé composé et puis fonde l'affaire Hissène Habré, ce vol basse entre Madiambal et Téliko. Madiambal Diagne. Sud Quotidien. Sud Quotidien, à Mbour, un jeune lutteur de 22 ans poignardé à mort au cours d'une bagarre. L'As. Attaque contre le juge d'instruction de Diourbel, l'UMS recadre le mouvement M2D. Les Échos. Revient sur le lancement du Parti républicain pour le progrès, PRP, Disso ak Askan Wi, Déthié Fall descend Idi et lâche des bombes, son salaire, son carburant offert à la population. Il refuse le terrain de 250 mm² de l'Assemblée. La dignité n'a pas de prix. Nous devons nous oublier devant les privilégiés. Nous allons terminer, Fatih, par le journal de l'Estade. Brillant baptême du feu avec les Lions, Abdou Diallo, une touche assez particulière, et puis visite à Génération Foot, son ancien club Sadio Mané en superstar à Ngalando Diouf. Merci et bonne lecture. Non tigi Idrissa El Walid dum non ananaten situation Covid du jour. Et Fati julli ka hande ono gas jeenay lewru mars hitande ujinaji ɗi e nogas e go'o e kewti e batte situation mbo leydi ndi alhaali mboros Covid 19 e nder ujunere e temedere e capanɗe jeetati e jeenayi en nebbisaɓe ene wayno capanɗe nayo e jeegom kañum en tigi e ngari gondi oɗo ñaw bonɗo e nder ɗum kadi ene wayno sappo e goo kañum en tigi goni ka contact woni kay ɓe memediri mo ganduɗa ina wonduno oɗo mborso bonɗo Covid 19 e nder ɗum kadi capantata e joyo ene wayno kañum en tigi goni ka transmission communautaire woni kay ɓe ganda holton ɓe ƴetti oɗo mborso bonɗo hono Covid 19 e nder ɗum fati temedɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kañum en tigi gonno e cuuɗi cafrirɗi ene wayno kamɓe fof ɓe ƴeewama ɓe celli ɓe kooti e galleji mabɓe e siftinode tan jeeɗiɗo kañum en tigi mbasi pittali mumen nanganma hanki dimanche hande altini o taw kadi ko oɗo mborso bonɗo tigi yoɓi pittali mumen hande o wadde eɗen mbawi nangude 38 566 kañum en tigi goni e nder cuuɗi cafrirɗi guila tan o mboros Covid 19 fuɗɗi e nder ɗum 37 040 kañum en tigi e celli guila mboros o naati leydi ndi kon 10 044 kañum en tigi mbasi pittali men guila tan mboros o naati e nder leydi men Sénégal. Eɗen kadi ciftina goto taw kadi ko caggal leydi naaji nawtama sababu nde wonduno oɗo mboros hon Covid 19 e siftinde kadi temedde jeetati e capanɗe jeetati e go'o ene wayno kañum en tigi goni hande e cuuɗi cafrirɗi ɗi ɓe ciwa taw serde oɗo mboros Covid 19 ɗum noon fati ko ngudi imrade hono jagorgal jogingal kala yewti e batte cellal ɓalli hon Abdoulaye Diouf Sarr wondude hen kadi e l'action sociale. Non tigi bandiraɓe yoɓe jokku tan haajuri ɗoftade kuule ɓeɓe ganduɗa kañumen gardi cellal kaali gam tan mbawen sertude e oɗon mboros El Walid. Ɗum noon Idrissa El Walid en uddita toɓɓere meɗen actualité. Ɗum noon hande Idrissa El Walid ene jeeya eko ɓuuri wonde actualité omo ganduɗa ko Lat Diop kanko holliti ɓeɓe ganduɗa ko opposition ɓe jabato ɗumen kala ko ɓen jeeyi maɓe cood ɗum ha jara so tawi ɓen ƴettimamaɓe kamɓe kadi maɓe jofta ɓe ƴetto ɗumen kono kadi so tawi ɓen kadi cuumi galleji maɓɓe maɓe cuum galleji mumen El Walid. Eyi noon tigi fati julde ka aɗa andi kadi no kewma wi tan ko bataille mo ganduɗa hoorema woni politique aɗa andi ɓeɗo ganduɗa hoorema ko wonɓe e pouvoir ɓeɗo ganduɗa hoorema ko lundiɓe kala saaha en wi noon ñande ne émission mo mbaɗɗen aljuma o en heewi waddude e bataille par ce que tawi en daari ɗiɗo récente uji manifestation ngaji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗi e nder leydi ndi eɗen mbawi so tawi en kaali gon en jiyani hay goto mouvance présidentielle mo ganduɗa hoorema walla wiye parti APR walla wiye ɓeɗo ganduɗa hoorema ko COJER walla yaadi ɓe mawɗo leydi ndi ɓe jalti ɓe mbaɗi seppoji gam wallide mawɗo leydi so tawi tan enen kalat gonga wadde hande o hankadi par ce que en jii ɓeɗo ganduɗa hoorema ko lundiɓe ɓe kolliti ɓe goytimi ɓe mbaɗi ko woni foof mais kono a yiyani hay mouvance présidentielle goto mo ganduɗa hoorema yalti par ce que sen kaali gonga mouvance présidentielle o kañum en so beele noon ɓe mbawi yaltude e beddaji ɗi no lundiɓe jaltirde kañum en ɓe mbi ɓe jaɓata hay goto yetto e leader mabɓe hono président Macky Sall mais kono en jii foof e waadi noon kamɓe ɓe jaltani ɓe gondi e ganduɗa hoorema woni sérénité mawɗo hande wadde noon yonti noon so tawi ɓe kaali ɗum hankadi wonko tagui ɓe kaali par ce que aussi ko politique
politique way non kanko Lahat Diop so tawi o haali ɗum wonko saabi o haali ɗum en andi so tawi ɓe keeɓi ndiyamro pour yaltude ɓe jarta kono noon hankkadi e peut être ɓe ciwa taw en ciwa taw yottade ɗon firtan ɗo ganduɗa hoorema woni e faati ko woni ɗon ko tan enen ko mbiten ko aɗa andi so tawi kono elwalide mate a sikkani ɓe ganduɗa kañumen goni côté pouvoir o est ce que sikkani wona kamɓe poti hokkude un bon exemple mais hokkude un bon exemple mais ça veut pas dire que so tawi neɗɗo ƴettimama ƴettitoɗa so sumi galle ma cumtoɗa mbaɗan déjà so tawi min mi fiima yoftimona en poti eyyi tigi haɗani so Baba fettima pettiɗa ɗum ko onon foof poti wadde noon aɗa andi kamɓene ko politique on mbamami ko ñande tan ko bataille politique haɗa andi enen ko mbiten ko ƴettore e ko haalde ko e batte politique ɗum noon ɓooyi ɗon faati kono noon komo mbiten ko tan wona tan ko neɗɗo wima fof joftoɗa wona kadi rewde e karali kesɗe joftoɗa ɗum cikkuma eɓe joguino façon goɗɗo mo gandanɗa hoore soɓe mbaɗin ɗum ɗum ene wawi wonde réponse sale mo gandanɗa hoorema taw wawta goto foof wawta ñingde oɗa wadde ko mbiten ko tan ɗum noon kam wona ko jonnuɗen so tawi ko ƴettore walla institut e ko wayi ɗon e famɗiɗe neɗɗe ɗum ɗon kam en jaadani hen eɓe potno jogade façon goɗɗo mo gandanɗa hoorema so tawi ɓe mbaɗi ɗum eɓe mbawi notade taw kadi ko dans le respect e gandanɗa hoorema moni foof wawa hen dañde ko yiɗi elwalide ina jeeya ha joni kadi elwalide ko ɓuuri wonde actualité omo ganduɗa ko Déthié Fall o jeeyano koye parti iɗi kono yiyama hanko o yalti o waɗi lancé kankone parti makko parti républicain pour le progrès PRP diso ak askan wi kankone o yalti banggal ngal makko joni o yalti o waɗi créé parti makko kono kadi ha joni so tawi en tumtinima e ko haali ko holliti guilay salaire makko ko yeɓateno ha joni carburant makko ɗum hokka ɗum wiiɗo ɓesguji ɓe ganduɗa ɓurɓe sohlude ɗum ɓe kono kadi o holliti kadi ha joni hol terrain mo totta ko ina tolno e 250 millémétre carré taw ko assemblée o hokki ɗum kono foof o sali o holliti ha joni tan so tawi sohluɓe ɓe aɗa daara déjà gaska nanɗa an déjà an aɗa hebbini kanko il préfère ubbude kan on gaska plutôt ko ɓeydude e ko jogui ko eyyi haɗa andi faadi alhaali Déthié Fall eɗen foof eɗen gandi guila tan mo ganduɗa kañum tigui woni Idriss Seck gardinoɗo lande gardiɗo lande rewmi guila tan tawtoyi parti au pouvoir tawtoyi oɗon ganduɗa hoorema ko APR kono Benno Bokk Yakar enen foof eɗen gandi alhaali Déthié Fall ko kañum tan haaltinoɗo jamme e ñalawma joni eɗen gandi Déthié Fall kañum wonno ko e rewmi o yadno ko Idriss Seck on saaha no mbimi ni joni o tawto Idriss Seck mais kono noon Idriss Seck tawtoyi mo ganduɗa kañum tigui woni mawɗo leydi ndi hono Macky Sall on saaha noon ɗum welanimo kanko o Déthié Fall o sali eɗen gandi kadi faade siftinore kanko Déthié Fall omo joguino o ganduɗa hoorema woni e koyngal to suudu sarɗo e leydi men Sénégal on assemblée nationale eɗen mbawi wiide wadde hande o kanko ittama to ganduɗa hoore woni assemblée nationale caggal ni nde kay ganduɗa hoorema assemblée o ittima toon caggal kadi ni nde waɗi feeŋi e landu makko kesso omo kalɗa joni hon parti républicain pour le progrès wadde eɗen mbawi wiide kanko Déthié Fall ko neɗɗo o lundiɗo ha no fewi kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema jiɗɗo kala saaha hollirde doole makko hollirde kadi gonga jiyaɗo mo ganduɗa hoorema kaptorde kala saaha kala hewti e batte injustice kala ganduɗa hoorema e réwan lawol eɗen gandi kadi poste makko to immito e député yagal to toon ko article goto iɗɗum eɗen gandi assemblée nationale kamɓe eɓe jogui sarde ɗi ganduɗa hoorema eɓe pawa ɗum kala saaha état so tawi kay an a waɗi ko ganduɗa hoorema assemblée o yadani hen won article mo ganduɗa hoorema kuulal ganduɗa hoorema ene wawi fawide dow ma on saaha noon kanko poste mo kanko Déthié Fall ko goɗɗo wattete ɗon ko remplaçant watte ɗon par ce que ɗum ɗon ko article mo ganduɗa hoorema ko assemblée nationale tigui ɗin on sarɗeji waɗi eɗen mbawi wiide feɗendu elwayde jokken taw koko wondoy ɗum so ɗum ɓenni ha joni eɗen kala e o mo ganduɗa ko teeli ko kanko o waɗi annoncé des poursuites c'est à dire omo hollita lawol ma rewe o mo ganduɗa kañum woni Madiambal caggal kay nde yaltini haalulaji ha joni takkimo o jaggini hayɓe ɓe ganduɗa ko avocat ji gam wawa wadde mo défendre e kanko Souleymane Teeli ko eɗen gandi kañum tigui ardi l'union des magistrats du Sénégal kañum ardi dendagal ɓe ganduɗa ko ñawoɓe e nder leydi men Sénégal e ɗum noon faati ala adi ɗum so wona kay oɗo Diagne eɗen gandi ene Sénégal na fof eɗen gandi ɗum kanko Madiambal Diagne kañum jogui nde ɗo habrirde witede hono quotidien kanko e hoore makko eɗen gandi o bisimnoma hanki to ganduɗa radio futur média to ganduɗa yewtere witede hono grand jury on saaha noon o suuti toon konngudi ganduɗa hoorema kadi ko ñagrinɗi e wiide oɗon ganduɗa ko Souleymane Teeli ko o wonande kay Souleymane Teeli ko o heeɓi koppareje ganduɗa hoorema ɗe gimmima to fedde dental Europe ko mbiten ko union européenne kono kadi koppareje ganduɗa hoorema gimmima toni e leydi Tchad eɗen gandi kanko Souleymane Teeli ko omo jeyno eɓe ganduɗa hoorema ko ñawatnoɓe walla ni jeynoɓe e chambre africaine e kewti e batte ñawol Hissène Habré mo ganduɗa hoorema ko lamɗo leydi Tchad tigui wonno eɗen gandi ko nanguinor ko ɗo e Dakar ɗo tigui rigui o woni ɓe kolti noon kanko Souleymane Teeli ko kanko e wiide Madiambal Diagne holti Souleymane Teeli ko omo jeeya ƴettuɓe ɗen ɗon koppareji ɓe ñaami ɗum noon so addi kanko Souleymane Teeli ko c'est normal so tawi neɗɗo joɗima ha ɓooyi e fawima e dow kuulal ganduɗa hoorema an a waɗani aɗa jogui anen droit e coppal wiide mimmi waɗani
hande mi waɗani janggo o yarnota ko réitère ses propos ko haali ko ɗon voilà to yeɓɓi ha joni e joni waɗi Souleymane Téliko so tawi Madiambal Diagne ko wi ko c'est des faits avérés kanko mo jogui droit yillade avocat ji makko o rew ɗo foti rewde ɗo o waɗamo plainte faade makko ha ɓe jahto mahna ko woni e goto kala fof wawa andude beeti ko Madiambal Diagne wi ko dañde hen preuve laɓɗo ceer walla ala ɗum kam ko hankkadi ko décision laamu tigui won wolɓe ɗe ganduɗa hoore makko ñawoɓe faade hakkude Souleymane Téliko wondude e Madiambal Diagne noon tigui ha joni en jeeya actualité omo ganduɗa ko Aliou Sall ko maire mo Guédiawaye kono kadi ha joni ko frère horejo leydi ndi caggal kay nde yalto haali holliti Macky Sall koko waɗa abandonné par ses collaborateurs firti Macky Sall wondiɓe mum koko goppi ɗum e oɗo saaha eyyi haɗa andi kanko ko miñiraɗo e mawɗo leydi eɗen gandi kadi kanko Aliou Sall bon haɗa andi neɗɗo kadi so tawi ko onon jiidi ƴam onon jiidi foof kala saaha ɗum firti tan wadde ko eɗen gandi won fayit gonɗo e faade e président Macky Sall wadde en gandi hande so tawi miñi ko jooɗima o wi président Macky Sall ko baɗade abandonné ko ɗaccaɗo wondiɓe makko e hewti e batte dawrgol e landaji e ko way noon ko ɗacci ɗum wadde eɗen mbawi wiide fati ya probléme mo ganduɗa hoorema hande Macky Sall omo dañi ɗum par ce que eɗen gandi ko kewi ɗo ko fof ɗiɗo dumnaji ɗiɗo manifestation ngaji kewɗi ɗiɗo caɗele ganduɗa hoorema en teska hande e nder leydi ndi so tawi on miñiraɗo makko yeehi ha wi mayoraɗo ko ɗaccaɗo Macky Sall ko ɗaccaɗo sikki wadde ya probléme par ce que ɗiɗo dumnaji fof faadi en kumpaga en jiiɓe ɗo ganduɗa hoorema ko dilloɓe e batte dawrgol ha ɓuuri tengde APR naɓe eɓe dañde caɗele nder koye mabɓe eɓe kaɓa jamme e ñalam par ci et par là woni ɗo e lamorgo go Dakar woni kadi e diwnuji goɗɗi guila e Fouta e ko wayno wadde hande o kanko mawɗo leydi ndi o yonti hankadi o haaldaɓe ɗo ganduɗa hoorema ko landa mabɓe o wi ɗumen so tawi kay ko golle gonɗen golle so tawi kadi en gonani e golle o wawa wadde wayloji kewɗi kewti e batte o wawa wadde wayloji e kewti e batte ɓeɗo ganduɗa hoorema ko wondiɓe makko so wona ɗum kam ko caɗele tigui rigui par ce que caɗele ɗe keewi e ganduɗa hoorema woni e nder landa makko hono APR walla Benno Bokk Yakar voilà ko ɗon uddirten toɓɓere meɗen actualité en uddat toɓɓere meɗen réseaux sociaux ɗum noon ina jeeya ha joni réseaux sociaux wi jarani commentude je comprends mi waɗat passé par ce que temps o hokkani ɗum noon eɗen garta e oɗo jeune mo ganduɗa ko toon to Mbour ko jeune lutteur mo 22 ans omo wara tawa noon o wara koye nder agression c'est à dire ko haare wonno o warama hen kono Oumar Gomis ganduɗa ko jeune lutteur omo yaare duuɓi nogas e ɗiɗi o warama toon to Mbour caggal kay nde haare wonno ɓe kolliti haare nde drame o waɗi ko jamma samedi nogas e jeeɗiɗi lewru mars toon to Mbour kono kadi ha joni ina jeeya enen ƴetti toon to nder réseaux sociaux he ko omo ganduɗa ko Alpha Condé kanko o holliti o waɗi accusé ɓe ganduɗa ko Sénégal naaɓe o holliti yimɓe foof ina gandi ƴattotoɓe yimɓe ɓe foof complot ji ɗi foof pewjete koye e nder Dakar o holliti kamɓe toon to leydi mabɓe to opposant joɗota ko meɗata joɗade jogota ko cuusal kadi joɗade ina waɗa wone gueɗe c'est à dire kanko o waɗi accusé tan ko ɓe ganduɗa ko leydi Sénégal holliti holo jooɗiɓe ɗo e nder leydi Sénégal jiiɗa leydi mabɓe ndi kañumen pewjata ɗen ɗon peeje ɗe pewani ɗe fof faade e nder leydi mabɓe ɗum noon El Walid ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi ɓurno wadde en marqué nder karalle kese ɗum waɗi ko ɗen gadduɗen hannde ɗum noon El Walid en uddita toɓɓere meɗen fait divers hannde mbiɗa jogue addanma El Walid ko gadduɗa kadi hannde kadi gaddanmami hannde toɓɓere noon nde toɓɓere hannde kono yurminide El Walid bisimilla kadi hande toɓɓere nde ko yurminide ɗum ɗum famdiɗa ɗum noon El Walid gaddanmami hannde ko gorko goto ko ganduɗa kanko woni aîné de la famille kanko woni mawɗo e galle he omo wurde miñi ko en e nder galle ko kanko jogui ñamdu mumen yardu mumen foof kanko jogui ɗumen tan pour dire joni noon ɓen noon goni ɗon pendant des années guila miñiraɓe ɓe mbawani ha mbawi ndesi mbawani taw kam kono ha ndesi gaddi rewɓe mumen goni e galle he kono foof ko kanko tan jokki jogade ɗumen El Walid kono yeehi ha saaha goto miñiraɓe Allah waɗi ɗannima joni noon puɗɗima yitade koye mumen seeɗa puɗɗima dañde El Walid tan El Walid ɓe natti hokkude mawniraɗo respect guila e mabɓe faade ha joni e joom cuuɗi mabɓe foof natti tan teddinde omo ganduɗa ko mawniraɗo gorko joni noon yeehi haare ina waɗa aɗa andi enen eɗen jogui probléme so tawi debbo ma wadde mawno ana ƴewta wadde comprendre ƴetta tan ko défense debbo ma o joni noon mataw ɓe miñiraɓe ƴetti défense uji miñiraɓe mumen guila tan to wonanno haare ɓe mbiya an deede ko an waɗini ko an tooñi yeehi ha saaha goto El Walid ɓe jalti galle o rewɓe mabɓe ɓe jalti galle o ɓe lowonoye ɗumen banggue goɗɗo kamɓe c'est à dire ɓe mbaɗi coupé exact ɓe mbaɗi coupé complètement les ponts avec mawniraɗo gorko joguinoɗo ɓe guila ɓe mbawani haɓe mbawi o ɓe jooɓi ɗum ko ndin ɗon jobdi bonndi El Walid ɓe natti jogaɗo min natti waɗan ɗum ɓe mbaɗanta ɗum haydara ni déjà ɓe goppi ɗum tan complètement El Walid
kono noon mawniraaɗo kadi kañum hankadi yehi mawni aɗa anndi so neɗɗo hankadi holto heɓata oli fonno ko sukaaɓe ƴettita relève o hankadi ballam kono sukaaɓe jalti luwonoyi rewɓe mumen baŋnge goɗɗo jooni kanko yehi haa sahaa goto hankadi o mawni o natti waawde liggaade jooni o yeeyata tan ko jeeku yalla coccorɗe en tanngaluuje ne ɗum tan beele haa jooni o waawa wurnude famille makko kadi ni galle ni moɓe koɗi o galle maɓɓe o galle woni koye yande galle o hankadi ɓooyi il fallait ko mahee kono miñiraaɓe ballani kanko hankadi doole ngala o yeehi o wullitima banggueji kewɗi mais El Walid déjà ala ko nafi quoi en fait kadi ɓeɗo miñiraɓe jeehi jaarini hen kadi ni hay laamu ni ina wiyamo galle on kadi natti sirde yo yalto ƴeewoya to woni kono sa yalti El Walid nafanno ko taw omo jogui miñiraɓe ballamo kam wooda to woni ha galle o maahe kono miñiraɓe ballanimo galle maha ballanimo so yalti to woni na ɗum maadi nana jogori yande makko kanko e ɓesgu makko miñiraɓe dal joɓimo tan ko ndiɗo jobdi bondi pour résumé El Walid eyyi Faty vraiment en jettima kadi kanko gaddanɗo men ɓataki o donc jettima han fi vraiment Faty ko lowdi ndi ganduɗa hoorema ko kulɓinini kono kadi ndi hewani kadi yiyede e nder meɗen surtout enen fulɓe par ce que toon ɓataki ko immori meɗen hewani yiyede so tawi noon watti yaade ha ɗum ɗon en yi eɗen gandi ko kulɓini Faty premièrement ko addumi haalde ko neɗɗo wona afa galle won mawɗo galle o jogo sukaɓe guille deɓe mbawa haade ɓe mbawi ɓe gara hande ɓe jamforoma hono ɗa niyeten ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hoorema ko sofni kono kadi ko hunde hersinide ko hunde kadi e yurminide Faty par ce que no mbiɗa ni kanko mawɗo o ko afa galle o kanko joguino ɗumen wayde Allah e nelaɗo muɗum kamɓe sukaɓe e tampere nde mawɗo o waɗi mawniraɗo o waɗi mumen hande foof ko ɗum ɓe mbattini yobdema ko hunde yurminide kono ko hunde hersinide par ce que daari hande noɓe mbaɗni ɓe jeehi caggal leydi haaɓe dañi te kanko joguino ɗumen ɗo kanko joguino yarnu mabɓe ñamdu mabɓe foof mabɓe hande ɓe jamfirromo ɗa niyeten ko hunde yurminide wadde hande o kadi ɓeydi hen kadi goɗɗum mbiɗa galle o kadi ina wayne ko heeli kadi koɓe tottaɓe ganduɗa hono mise en demeure yoɓe jaltu galloɓe ƴewɗoɓe kodi haaɓe ƴeewa situation galle o wadde hande kanko maroɗo hande sa yimo no wayi yurminade ni vraiment ɗum kam te kadi ɓe ganduɗa onon jiid yumme baba ɓe ganduɗa hoorema wona hay jan so tawno hay ko janano waɗi noon ɗo ma en mbaw hen wadde plus mais kamɓe jiid yumme e baba ɗum ɗon ko hunde yum en tout cas ko mbiten ko hunde nde ganduɗa hoorema en jonnani e Faty en jonnani ɗum hande en jonnani ɗum janggo par ce que mbeɗa andi kam mo jiɗɗa yumme baba kam so tawi a waɗima ni kam a cikkumi an hande hankadi yimɓe ganduɗa holko saabi surtout kadi gadda rewɓe kadi pawa rewɓe ɓe kadi e dow mawniraɓe maɗa ha blocage waɗa ha jaltina ɗumen galle ƴettina ɗumen appartement gacca mawni omo waɗa souffrance omo yeeye coccor omo yeeye tangleje e beddaji hande ɗum ɗon ko hunde yurminide ko hunde hersinide voilà ko noon tigui ɗon woni tan ko ñamla neɗɗo moƴƴere tan yomma bonande ɗum woni ɗon surtout ƴiƴam maɗa El Walid bandiraɓe kamɓe ne otoɓe jejjita nadde toon to commentaire uji to ɓe gadda hen jiyanɗe mabɓe saabu oɗo situation c'est vraiment déplorable kadi ne yurmini haɗa no wawi hadde ɗum noon El Walid yewtere meɗen Fouta Matin ari ha ɗo henne joni mi hokkuma baynotira e bandiraɓe e Faty julde ka ko welama tigui rigui dañama so tawi en kuccodiri ɗo e Fouta Vision TV ɗeɗo yewtere wiyetede Fouta Matin ko welama tigui rigui dañaten kono kadi en beltima Faty nde tawno en jiino plateau ji changeat kala saaha machallah hande en jiino hande kay daha ko bartiɗo machallah kono noon eɗen mbi tan bandiraɓe téléspectateur uji ɗoɓe goni e ɗoɓe goniri foof ko arat ko ɓuurata welde inchallah ko arat ko ɓuurata welde en tout cas ko welama tigui rigui dañmi dañten hen en jetti ɗumen noon kamɓe wonɓe caggal caméra ji kanko daha anni kanko kamɓe Aliou en Moussa en foof kamɓe fof nan toon wadde Faty en mbiyat bandiraɓe tan ha janggo inchallah so wonde welede Allah kadi garen ɗo ɓiɗen yewtere Fouta Matin noon tigui ɗum noon Allah jarama Idrissa El Walid Sow Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Fouta Vision TV Fouta Vision TV ala jogdi moɗon ko Allah jogui yo waɗan moɗon min ji darde moɗon e Fouta Vision TV on ƴettat temps uji moɗon guila connexion ngaji moɗon ne jahon mbaɗon aimé no vidéo mbaɗon commenté mais aussi mbaɗon partagé ko Allah jogui jogdi moɗon yo waɗan moɗon yewtere meɗen Fouta Matin ari ha ɗo henne Allah jarama on jarama aadi meɗen ko janggo subaka et aussi je vous souhaite un bon début de semaine à tous Allah jarama on jarama